Jam Allah hiire mon, weltare, ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, on beltanama e kuuɓal. Bandiraɓe tedduɓe, en duttima yewtere men Foyre Ngendi. Nde heɓlanto ɗum musidɗo mon Lamine Baguiɗo Pulaar. Mbiɗen ne sahe fawe, ne fawe sahe, ne famɗe eɗen heewa ɗawe, ne ɓuttide taw tiiɗani, kono kadi won jejjiten ne sewa taw taƴani, kono so wonano ngendiyankoɓe, leydi ɓurata leydi bandum. Abdoulaye Sarr, Mouhamadou Ghali Ba, Saydou Abouba, golle mon jooɗi peewi. Aboubacry Ba, joom juɓɓudi, Hamidou Ba, yon gone jaam. Bandiraɓe tedduɓe, eɗen jokka e deftere ceerno men Malal Samba Guissé, hono Danganayejo. Yewtere men ɓennunde en garino ha mbiɗen heddi tan ñalande ina ŋaaɓi hunuko. Ina daramo kanko mawɗo no ɗaminino werlede longere beele heɓɓo haade mum memde leydi ko ɗo goppirnoɗen. Bandiraɓe tedduɓe, mawɗo o jokki wimo ñalande mami darane ɗo darul aduna comgol windande moƴƴere. Nde jakorimi sa reeni ma nafto e janggo e welede Allah. Suko gorko goto bajjo jinnaɓe mum meeɗi hoyɗude koyɗol kulɓinigol no fewi sanne. Nde o haalani ɗum jinnaɓe ɓe, ɓe ne jeehi to ceerno goto kumpitiɗo fannu o. O holli ɓe, kanko ceerno o, o holli ɓe tan ko suko gorko o yii ko mayde mum. Ɓe namdi ceerno, safara majjum ceerno Dialy, o holli ɓe, kanko o meeɗa ɗum nande, te nanɗo haalanani mo, ala ko haali yiide. Kanko kam, o andi tan, ko yo taw wonko jomum yoɓino e dewal Allah. Sadak noon ina wawi waɗede, so bala ko worɗi e gueɗe jomiraɗo. Ɗum fof e waade noon, bandiraɓe tedduɓe, ɓe pelliti resnudemo kanko suko gorko o. Nde tawno ɓe ganda holnde woni lajal, ɗum noon ɓe pelliti resnudemo. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen ɓe pelliti resnudemo, ɓe ndesnamo kam beele wasata jomiraɗo rokkamo ɓiɗɗo, ɓe daña ɗo ɓe pawi guite mabɓe. Ni woni lelani o rokka ɓi kaw makko, dewgal huma hawra, debbo ene jofto e ñande hen suudu mum. Ɗum haawi yimɓe ɓe no fewi sanne, holno dewgal humirte hande hande tan, wiye hande hande debbo ne jofto e suudu mum. Kono bandiraɓe, sirru gonɗo hen o, ko kamɓe nayo ɓe tan gandi. Ni woni jammari ndiftungu waɗama, weeti ɓe ñaldi yange, hiiri kadi ɓe leeli. Bandiraɓe tedduɓe, ɓerɗe jinnaɓe ina paspasta mette. Saha e saha fof, yummo wiya ina woya, baabo heyto ɗum. Nde yeehi ha jamma jengi, koode ñaari, ndogu foyni, takke pooli, koote leɗɗe, ɓinguel bonna, wo yewende, asman suuɗi, sinki duule. Lelani, kammu fof irɗi, jeng jengre udditi, hendu wutti, baade cooki. Majje ina ɗelña, gole ina duƴƴo, Samba guumowo taw ñawani, soko cellinowo ñawnoɓe. Tabalal sippoɓe, jaygal remoɓe, dilla nguura dañe, dillani cakugal da selaw. Suko gorko, bandiraɓe tedduɓe, ɗo ajji e leeso mum ɗo, miijoji nana tan pilpiltodiro, ko gasata e nder weeyo gilli. Weeyo kumpa, kono kadi weeyo mbayniigu. So wiyaama noon, banndiraaɓe tedduɓe, bonde jamma haɗata ɗum weedde. Sikki alaa kay, gite miijiiɗe maayde mbaala ndenndaani. Ni woni, banndiraaɓe, o tinaani tan haa woodi konnguɗo baafal. O heñi, o udditi, kanko su gorko. Ndeke ko mawɗo jaaroowo e duuɓi 70 pawɗe. Ene ummi wuro mumen, njaafoɗon, ene ummi wuro wonngo, ƴiwonde ene tawi ɗum e laawol. Omo leppi cebek, heege e jaangol ene jiɗi waɗdude ada e balɗe makko. No naane jooni, suko walli mo kanko mawɗo, haa o ɓoori tekke makko leppuɗe ɗe, addani mo comci pattam lami. Findini joom suudu mum, wultini ñaamde ɓallini, ɓe kubbi jeynge, o woni e itaade. Nde mawɗo yiiti hakkille mum, ɓe poŋi yewtere, o woni e jangtanaade ɓe no wadda e caɗeele o hawri nde ƴiwonde nde udditi nde. Banndiraaɓe tedduɓe, ɓooytaani kisa toɓo silti, hawri e lewru ummiima. O wii ɓe, "Ɓikkonam, yo Allah jokku balɗe mon, moƴƴina battande mon, ɓuumna ɓerɗe mon no ɓuumnirɗon ɓerndam nde ni." Alaa e sago, hankadi mi ɓenna, sabu to paami to ina woɗɗi seeɗa. To paami to ina woɗɗi seeɗa, te mboɗo foti yettoyaade toon kadi ko adii puɗal naange. Ɓe ngeti, ɓe ngendi, ɓe ngeeli, yo jooɗo kam, kanko baabiraaɗo, hay sinno ko haa joggal ngoriiji, ɓe ndonki. Hay duuseede, o sali haa yoori, haa yoorde laalagal. Banndiraaɓe tedduɓe, suko gorko addi comci dimi, waddi heen kaalis, loowani mo e sasa makko, o yehi. Ɓe ngarti, ɓe leli, hakkille makko iwi hankadi e ko wonñoomo ko, wonti ndeysaan e oɗo nayeejo mo njurum makko heewi e mum. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗoyngol e waawde moytaade, o tinaani tan haa neɗɗo joom comci daneeji ari e makko e koyɗol, ene wiya mo, "Jaɓaama, jaɓaama, jaɓaama." O giddiri noon tan, ndeke koko weeti, o diirani damal. Udditde mo fof, haa o yii baaba o ina ara, o jangtini ɗum no waaldini e ko hoyɗi ko. Ɓe ndutti to ceerno to, on holli ɓe ko duwaawu nayeejo o jaaba. Ndeke noon, hay so omo jogorno maayde e ɗeeɗo balɗe kam, hayti. O wii ɓe hay so mo jogorno maayde e ɗe balɗe kam hayti. Ko ni o ne daɗiri sabu tan teddinde e hormaade mawɗo. Jinmi ko ngannda wonde mawɗo ko Allah mawnini ɗum, te kala ko Allah waɗi ina jogii daliilu. Jaaɗo haa heɓi duuɓi 60, so ina jogii bonannde, ko jeyɗo ɓuri anndude. So deƴƴi, alaa kaaloowo. Ndeke, bandiraɓe tedduɓe, mawɗo ko fetel, sa lelnani ɓaar. Ko ɗon ñalande heɓɓiti wi, "Baaba, mi jaɓi haala ma. Yaafomi no feewi. Joni mi felliti wonde almudo ma. Mbele mi daña gande naftoje aduna e lakara fof." Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, hawri e mawɗo o ko laaɓɗo reedu mo riwtani ballal. Ñalande woni ɗon duuɓi e bandum. Kala ko liggini ceerno o yawa. Nde tawno gandal wona hunde ɓetotonde saka njaru mum mille. Wayi kono pinal ni wona ko yiyoto saka ganda goobu mum walla mbaadi mum. Wona ko memoto saka ganda so tiit, yaaf, ɗaat walla ñaat. Wona kadi ko dillata saka nana dille mum. Wona ko mbawɗa sifrade urgol walla lumgol mum. Wona hay ko mbawɗa mettade saka ganda so haat, wel, lammu walla soof. Soko ko hunde famortonde tan hakkille e miijo. Tawa ko tugnade e gonka rendo jeygo pinal ngal ngo. Bandiraɓe tedduɓe, nde tawno so haala haalima faamo, so bindi bindima janngo, so joom hakkille ɗesi haalde, yo joom miijo ɗeɓ famde. Kala ko gandal ina jara, oɗo ɓiɗɗo felliti ɗum sodde. Ha waɗi saaha goto o miiji hodde jeeyi baba makko, to andi o wowa, to soynete ha yo waɗa. Ko toon woni to mbiyeten ndemandi ɓuri jiggandi, ngendi ɓuri ngowandi, jatti ɓuri konnandi. Bandiraɓe tedduɓe, nde wi omo haalana ɗum ceerno makko fof, tan ndeysaan ɓernde makko bona, o hayta. Kono nde tawno ko fuku ɓooyi dow fof ko leydi faati, alay sago garɗo ko koto. Bandiraɓe tedduɓe, ñande o waynoto e wuro Leli, ala ko Leli jaafaɗo haalani e makko e moƴƴere. Leli jaafaɗo woni inde ceerno makko, nde tawno ko taani kusinci wuro ngo. Ko ɗum waɗi ngo wiyede wuro Leli, te kanko ko on Leli o innira. Bandiraɓe tedduɓe, hoore wuro ngo haalaci mum ena famɗi mo arani dusde mo kanko ñalande. Sabu tawi o wowodiri e yimɓe ɓe fof, te kadi ala hen fof mo ñamlani moƴƴere. Bandiraɓe tedduɓe, ñande mum ko wojji ko, ko godal geloɗi, ko irɗi ko, ko fitina gayi, ko laaɓi ko, ko jongol dimayɗi. Bandiraɓe tedduɓe, nde ceeragu yonti, sabu haɗi duuso welde ko mbaynigu. Haɗi mbaynigu welde ko ceeragu jibinowu yewende. Ni woni leli jaafaɗo dari huccite makko, tiinde no dammugal hajju murotogel sara misida. Baɗanaɗo paray sewal niwre, ciile guite mo ƴiƴam mbarodi, wimo no ɓumnirɗa ɓerdam nde ni. Hay ɓiyam mo jibinmi e duholam ko ɗo tan wawi hadde. Yo Allah yoɓe jobdi moƴƴiri, ngam noon Allah renma ha jettoyɗa. O holli kam hanki jamma e kalwa. O wi yomi yomne ɗiɗo konnguɗi ɗiɗi. Gadanol ngol woto jaab nadde e ka anda. Ɗiɗaɓol ngol ko duusat jamma, ko ɗon ɓe dokkodiri ñaame, ɓe mbatti e nane. Gooto fof ina duworo bannge, yo gite njiidu kono kon kaalda ko nafata. Juuɗe lombodire ɗiɗi. Amadou Samba Dembélé o wi, alaa ko metti e aduna so wonaa jaasde e waasde, sabu baasɗo ko gaanɗo, jaasɗo ko ngaanuma leñol mum. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, ñalande waɗi jura jura naati e ladde, tuula heela. Ɗo nanata so wona cirkali colli e coññali beram lefi leɗɗe ɗi hendu meyata. So ɗum ala, ko kos kos paɗe makko taƴe huule. Ɗe korɓale ñamti haa ɗi ɓe wadde gudde e jaɓorɗi. Nangue ngue ina wuli haa nandi e juɗirdu mburu. Les leɗɗe ɗene, bandiraɓe tedduɓe, yiɗino ɓuɓde, kono mboy jaɓani. Omo yaha tan haa o ari e lekki, worɓe njoyo ina leli les makki, dillata ndalata, ndeke koɓe yanɓe ɗomka. Hawri e kuducel makko ina waɗi ndiyam ɓuɓɗam, goto e maɓɓe fof o yarni ɗum haa dañi labtindade yeeso makko. Sabu tawi gite mbaɗi cuddi, ɓe mbimo, "An kam, ka neɗɗo walla ka jinne?" Ñalande wiɓe, "Komi neɗɗo no monni." Ɓe mbimo, "Holi indema?" O wi, "Mbiyetemi ko ñalande, onon ne, holi no mbiyete ɗon?" O yewi, "Min mbiyetemi ko Hammadel Ñiibi, o ko Sambayel Baroɗe, oya ko Dembayel Pobbi, o ga ko Yerel Laadoje, oya to noon min ganda inde mum." Heddi ñalande ina wiya e ɓernde mum, "Ndaw ko hulɓini inɗen." O hucciti e joyaɓo, kañum ne o wi ɗum. O wi ɗum, "Anne musidɗo, holi no mbiyeteɗa? An musidɗo, holi indema?" Hade on jaabade, tawi bokki paɗe mum, ha darima, wimo e dande wotere, "Mbiyetemi ko Paate." Bandiraɓe tedduɓe, Paate men mo weltare ɓiɓɓe fulɓe noon woni Paate Joom Bey, ndo en ɗesi fuujaade Paate mo weltare ɓiɓɓe fulɓe. Kañum eɗen gandi yanno ɗom ka ko jamma, kono ɓeɗo kam ɓe jani ɗom ka ko ñalawma. O wi, "Mbiyetemi ko Paate," tan fokkiti, hay a jarama wiyanimo. Heddiiɓe ɓe, banndiraaɓe tedduɓe, ɓe ɓamdi no almaddaaji ni. Ɓe mbi, "Sinno a wayninooma min, hay dara a waɗanta o jaasɗo. Ko kanko tan leepti min e nde ladde. Ndiyam amen fof ko kanko gasni, te hay yewtere min keɓaani e makko, saka konngol moƴƴol." Won wiyooɓe noon aduna welaani. Goɗɗo wi, "Aduna alaa ko metti heen, so wonaa jaasde e waasde, sabu baasɗo ko gaanɗo, jaasɗo ko ngaanumma leñol mum." Banndiraaɓe tedduɓe, ñalaande helɓiniri ɓe noon, ɗalee tan o yaha. Ko neɗɗo woni fof e ko waɗi fof ma artu haa e mum. Sabu ko tonngu dasi fof ma faw e dow koyɗe joomum. Caggal njettoraaji kiisɗi, gooto fof rewitiinde mum, ñalaande ne jokki e Hamadi Kandiiji mum. Nde o yetti e saare Geeto, tawi naange muti haa lacceeje kiraaɗe ina cahe. O naamni galle Hammadi Geeto, ko oon woni joom wuro ngo. Jettugol makko e hiraande ɓadineede ngoni gootum. Eɓe talla uulo, calminaali ina njokkondiri. Hammadi Geeto ina bismoo, ni woni ñalaande ene mbaano. Banndiraaɓe tedduɓe, lonnge tati fof noon koye wooɓre ndiyam, nde tawnoo o ari ko goddol ina yoori. Heddiiɓe ɓe, gooto fof ina fonngira bannge, haa ɗo cooɗorɗam wontoynoo cooɗam. Ɓe njooɗii, eɓe kabrondira. Hammadi wii mo, "Holi to giɗo Allah nanetee?" O wii mo, "Njaafoɗon, holi to giɗo Allah naamnetee?" Ñalaande jali seeɗa deƴƴi. Ñalaande wii mo, "Mate, de ka paaytuɗo mi?" Hammadi wii, "Aha, waɗi noon ko ene niɓɓiɗi." Ñalaande wii, "Mbiyeteemi ko Ñalaande, ngummiimi ko wuro Leli, mboɗo fayti wuro amen Sawarella. Mi rewiino ɗo rawane, walla ni tawa timmaani, tawi ceernam ina neli mi gawdal njooroondi. Tawi ceernam ina neli mi gawdal njaareendi. Tawmi on noon, aan e ɓiye, ɗo kolngel mon waalo, biyeteengel Waali Welaɗa. Teddinɗon mi no feewi, ko ɗoon kisa mbaalmi haa weeti." Ni woni, banndiraaɓe, Hammadi Geeto ina jooɗinoo tan, giddi dari. Ummii kadi jooɗti, fawi juuɗe e hoore, inni Allah waɗi joomum, seetti ko Muhammadu woni nulaaɗo mum. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, o noddi galle o fof, ari taari mo. O wi, "Banndiraaɓe, baawɗo fof yo hul Allah. Baɗoowo ko birtoowo alaa, podoowo laatoo ko kaɗoowo woodaani. O deƴƴi kadi ko juuti, leelaani hoddiiɓe noddoya, sabu ɗo ɓe ngoni ɗo, hankadi sikkeeji ko pecciiɗi. Banndiraaɓe, mbiɗen sikkeeji ɗi ene wayno koko pecci, e yo taw wona kaaɗi njeemotoomo. No haalirta, omo dartoo ni. O jokki, o wi, "Oɗo ñalaande mo njiiɗon," o deƴƴi kadi. Ŋormaali njokkondiri, ñalaande noon, banndiraaɓe tedduɓe, kañum nde nani innde mum tan, natti wonde neɗɗo. Sikkiti, yo taw alaa ko waɗi. Heddi na ɓosɓosta. No mo saara horndolde, seŋa e depporde mum, ronki jooɗaade. Ko ɗoon Hammadi ɓamti kadi, o wi, "Oɗo ñalaande ari amen rawane, saanga takkusaan les, naange ina debi debino, ɗo kolongel men waali wela ɗa. Miin e ɓiyam ɗanniiɗo subaka hannde o, hono taret. O tawi ko min ɓadini gawal seeɗa ngam waɗde mbaƴƴu ngu ko min kirtori." Gawal kal haarata min ni, saka so yanti heen. Min coyni mo mara, tan mbimi taret, yo yowoy ɗum to kiwel ɗa, ha min ƴeewa so tawi ko ɓennowo walla baalowo. Ha min ƴeewa so tawi ko ɓennowo walla baalowo. Ko adi nde min gasata salmondirde, ndeysaan, tawi ƴiwonde udditi. Ha min nattoyi nder cuurel amen, minen tato fof. Min ciftori gawal, taret yehi addoyde, tawi hendu weɗi gawri. Hendu weɗi ñorgel, gawal sarima, ha wami artiri hen leydi. Ñande hen kisa, ko njoɓaari makko min kirti. Bandiraɓe tedduɓe, gila nden gacce mum ina nangimi. Nde yehi ha woni balɗe 5, ni woni nde yehi ha balɗe 5 pawi hen, gawal fuɗi. Kaal dufno kal, mbimi taret, yo ƴeew no lortoyi kal e lowel bangge. Nde coñal yonti, Allah longinimi wadde cammeje ɗe bangge, mbanmi ɗum horde, horde nde joña. Ha subaka hande, horde yaltina, sokka, wesa, sotta, irfa, sikita, ha fof wonti condi, yerwa, surtina, woni lacciri, ndi mbiɗen eɗen ñaama tan ha o yetti o hirtude men ndi. Banda men, beele won bawnoɗo ñamde ndi gawri o tawaka? Ni woni goto fof fi jungo e hunuko. Ñalande ƴiggiti warñede ha comci leppi no joolinoɗo ina ƴeŋtina joni joni. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen nafi tan ko ene niɓɓiɗi, hay goto yiyata yeeso makko kanko ñalande, kono tawi guite puttinima no jomnorɗi laana jordi. Kine petima no ndimdaba ko wawana. Nde foofi nde, ala mo mbiyata ko bifirɗi baylo yedda. O yetti Hammadi Gueto noon no feewi, sabu won baɗannoɗo ɗum wiyata ko haaltata, ina wontana ɗum gacce. Ko ɗum waɗi tani men goto wi, ambude ko heddata, ko bonnude gawri mum. Ambude ko gasnata, ko bonnude inde mum. Ko neɗɗo waɗata, mane ko so waɗani ɗum tan ñiŋirte ɗum. Hewde e famɗude, ko neɗɗo dañi fof yo jippin hen barke, renda e bandu men, sabu saaha wona ñande gotel. Bandiraɓe tedduɓe, ñalande waali ñande hen ko waajade. Hammadi Surimo, beele o waɗa ɗon hay soko yontere. Nde wonata balɗe tati kisa, tawi wuro ngo fof teskima gandal makko, galle guetoɓe wonti tan soppo jolo. Omo safra, omo ñaawa, omo huma dewle, omo fira koyɗe. Ni woni, bandiraɓe, waɗi jamma goto, ɓe tinani, ɓe matani tan, eɓe jooɗi, eɓe jewta, ha suka debbo goto adda sagataɓe ina gundi ɗum. Omo fito, omo fetto, omo bikkito no jawdi nehandi, jananandi pummirgal julde taske artama. Rewɓe ina ndewi hen, ina goya, woyi heege yo cilo koylel ha ngamma, bone yaniɗo ha nayne. Ceerno ñalande namni so ala mo waddi, tawi hay goto. Ndeke cilo koylel ɗo woni ɗo ko jombajo, ko joni joni difta. Ceerno ndaari mo no moƴƴi e lewlewal fitirle he, wi, "Nawemo nder suudu, ɗaldon min seeɗa." Nde ɓe keddodi ɗiɗo, ñalande wimo, "Artir hakkille ma o. Artir hakkille ma, ka ngaɗo wona no mbaɗa ni wayata. Haalanam ko gonduɗa." Nde wajere ƴoñño, fayri ko ladde. Debbo wi, "Ceerno, wallahi a haali goonga. Mi hangaka, mi hangɗikini tan." Ceerno wimo, "Holi sababu o?" O wi, "Sababu o, ko mi yiɗa yettodirde e joom gallam o, ndeno anda mi wona mbomri. Joni noon, mi anda no mbaɗanmi. Holi ko foti hen fof? Mate so andi ɗum, ene waɗi tana, ene waɗi kay ceerno. Sabu gila ko min sukaɓe, ko minen ne hoɗi." Gila ko min sukaɓe, ko minen ne hoɗi. Ala ko yimɓe ɓe pawani min e bonande. Nde tawno tenoyde, wocoyde, hurnade guese e gueɗe goɗɗe fof ko minen mbaddanno. Nde min kaldi resondirde nde, emin gonda ha yimɓe ɓe fof lelo. Kono Allah ina andi, minen kadi min gandi, ala ko min meeɗi waddude ko boni. Ceerno wi, "Ii, wadde, holi no jaaɗa wadde, ha ɗum heptima?" Debbo wi, "Ko mawni ko men no lomtade mo kiwal. Min gari haa yolnde tan ɓuri mi doole heɓtimi. Nda yi, so mi haalanimo ɗum, mi taƴat enɗam. Te so mi deƴƴiri noon, o resi kam, o wiyata ko ndeke mi meeɗi jam faade mo. Ko nana heen fof noon, mi annda to paami. Aɗa anndi ceerno, yimɓe ɓe ndonki koko ñaami, kono wona ko kaali. Ñalaande jali, wimo ɗum kay fuuyi. Namnimami tan, ko geɗel gotel. So mi rokkimo hunde a ñaami, mbayano nattaɗo seeɗineji ni, suka debbo o jaɓi ɗowtade haala ceerno. Bandiraɓe tedduɓe, so wiyama, so hakkillaji jeeyama lambat, wallahi tawata ko addaka e joom hakkillaji en anduɓe nafoore mum. Ne woni bandiraɓe, ceerno noddi jinnaɓe makko e ɓe joom galle o fof. O wi ɓe, mboɗo wawi safrude mo, so on jaaɓi ko safaro o namdi ko. Hay mbuɗu noon mi fawani on. E kuuɓal ɓe kawri ko cellal makko namni fof. So tawi koko amnoto maɓe job. Hawri e desowo cilo ene dari, o wi ɓe ko seyɗane bonɗo o wondi. Ɗum heɓi mo koye tarodde nde o natanno sanga futuro, tawi o ala paɗe. So seyɗane o yaltani noon, ala ko gasata. Kono jaltugol makko ina namni ko tiiɗi. Ko ɗon tan jombajo o, woni jombajo gorko o finni, woni e bakkade, wi ceerno, mi wondi kala ko cellal makko namdi, mami wat hay sinno koko yoɓoto fittandam. Ñalande wi ɗum noon moƴƴi, jinmi famminde on tan, ko ala ɗo seyɗane o wawi rewde, woni ala ɗo seyɗane o wawi yaltirde, so wona e ranga he. So ɗum laatima noon, maw sellu, kono mbombagu makko iwat. Ƴeewon, so ina henani on, mi natana golle, so hunuko seyɗane o yaltiri, o mumɗat. So gite seyɗane o yaltiri, o wumat. So kine seyɗane o yaltiri, o ñondiɗat. Bandiraɓe tedduɓe, cilo koylel ɗo tuɗɗi ɗo, ko kawis ni jaggi ɗum. Mbiɗen to cilo tuɗɗi ɗo ko kawis jaggi ɗum, haade si yejjidde ko woni e dow mum ko. Sikki ala, fenande jokkore en ɗam ɓuri gonga ceerno o dagade. Nde ceerno ñalande jofni, so wona min jaaɓi fawtaka hen. Ko ɗon o wi yo addane heñere mbewa ndimara defande, lelani ɗum waɗa. Ceerno janggi cabalabaji mum no Abdoulaye Sarr waɗata ni tan, tuuti hen beele ene wiye boylawi nayyi. Ne woni bandiraɓe, cilo ñaami ha bumsuɗe ŋoŋi, yarti ha wayno mandilɗo, fetti lehel, filti yanoye boowal. Heddi ina fetto, ina wulla, ɓe ñoƴƴi ɗum ha decci. Ñalandi wi, joni ɗale o ɗano, wooda e mon gonduɗo e makko ha weeta. Te ɗala ha o findina hoore makko. Bandiraɓe tedduɓe, nde lelde lambata, tawi Mi nani en, wiya en nawti kangegol cilo koylel haaɗo haaɗa hayɗi. Pulaar noon haali gayni, so wiyama subaka janngo fenoɓe ina mbare, yo wiyoɓe mi nani ɓe doc, doga, sabu kañumen jiilete. On jamma walama e sunu wonande koreji debbo eɗi joom galle o fof. Soko bandiraɓe tedduɓe e cilo, ma taw ni ala jamma ɓurowo welde e aduna on ɗon jamma, sabu gacce gona ko dimo. Nden weeti jombajo wayi no wona kañum ha ngano hankini. Yangi fuɗɗiti sikkittonoɓe ceernago ñalande fof hankkadi gonɗini. Ni woni bandiraɓe tedduɓe, o waɗi e saare Gueto he kisa balɗe 20, ñando dawata, gite hewɓe ngal alni gonɗi. Sabu tawi ko fuɗɗima wowondirede ɗo no wuro he no fewi. Ɓe ɓe gudde noon, ɓe ɓe wutteji, o rokka kaake tan ha o teddi. O rimdana kadi e bamɗi, o reggini o naate ladde. Bandiraɓe tedduɓe, Pulaar ene wiya, so jaaɓi ɓuuɓi, ɓendi ɓadima leydi, foftinat cammowo. Pulaaru TV, giɗo goɗɗuɗo ko gaño ɓadiɗo nawata arsuku mum.